bandiraɓe amtuɓe yebde ayawa habrirde Pindi TV caggal yettude gueno gonɗo jondo en juule rasulu sallllahu alayhi wa sallam en calmini khalifaɓe dini ko noon kadi en calmini khalifaɓe aada noon calminirɗen ɓen ɓe ganduɗa ko ardiɓe e galle he e ɓen ɓe ganduɗa ko waɗoɓe feere ha jeyɗen guila mo ganduɗa ko Djiby Dieng ha yetti Ali Fall en garti e émission holmo woni an ngol waɗi laabi temeɗɗe 250 e jeetati keɗen mbaɗa nde ɗo yewtere wiyetende holmo woni an taw kadi eɗen bismi mo bisminoɗen laabi limtinɗi saabu e nder nde ɗo yewtere eɗen mbawi wiide ko hande wonata laabi 21 son teskima mbeɗa heewi wiide kala komin kaala e yewtere foof son duttima on ƴeewi jiidani e yewtere heddinde ko haala ko hen taw kadi ne waɗi gartam ina waɗani gartam ɓen ɓe ganduɗa ko suɓiɓe télé men Pindi TV kono noon haade men woɗɗoyde en tottat mo konngol o salmodira e yeeɓoɓe ayawa habdirde Pindi TV on woni Abdousalam Ba walla mbiyanmo Dialal Leñol walla mbiyanmo Aliou Ba walla mbiyanmo Pako walla mbiyanmo Mek ɗum guirɓurɗen fof yaade ɗum noon assalamu aleykum. Waleykum salam wa rahmatullah fuɗɗorade inde Allah joom yurmede hewde huftidinde ɗo aduna joom yurmede hewde hertinide julɓe to wattan meɗen lakara jeyɗo ñalngu jangga jobde jeeyaɓe mo pittali men e arsugaji meɗen gune tamande mum jiɗo waɗa mbaɗowo laato goto mo senari woden en juuli e ɓurnaɗo windere Mouhamadou Rasulillahi sallllahu alayhi wa sallam en jetti jinnaɓe sernaɓe nder sernaɓe meɗen gardini hen khalifa général mo Madina Gounass alhaji walla mbiyen ceerno alhaji Ahmadou Tidiane Ba khalifa général mo Madina Gounass mo mbiyeten yo Allah junnu balɗe mum moƴƴine battane mum caggal nde juuriɗen calminɗen eɗen calmina galle o foof ceerno Siraji an ceernam ko noon kadi sernaɓe foof guila ceerno Habib en ceerno Bachir en ceerno Jalal en ceerno Boun Saloum en Aliou Badara en ceerno Mouhamadoul Kabir en ha yetti hankkadi Abdoul Jabbar en kamɓe foof ala hen mo goppuɗen dendagal Madina Gounass dendagal galle o en juurimoɓe galle ceerno Abdoulaye Diallo e Mamadou Abdoulaye Diallo ɓen ko jinnaɓe meɗen wonɓe toon to Madina Gounass so ɗum ɗon ɓenni eɗen juuro dendagal hettotoɓe Pindi TV ha tengte yewtere wiyetende holmbo woni an noon calminiranmi ceerno Abou Samba Diop ceerno Abou Gaye Djiby Dieng Ali Fall kamɓe foof mi salminimoɓe mi salmini kadi mi juurimoɓe ñagade Allah ko kalɗen ɗo foof yo wonan nafoore dendagal hettiyankoɓe Pindi TV tonggode ha joni jomri seeɗa so tawi waɗi en gartat hen tonggode 250 bisminɗen ɗo ko Djiby Dieng tawa eɗen kaala ko fewti e coftal ɓalli fuko koyguel mbaɗo toon to Amérique Mexique Canada yewtere nde kadi waɗi fayida no fewi hande ko 250 kono hade nden khalifa mo Dara Halaybe ceerno Nourou Alhaji Mamadou Moussa ruttima e jomum mo ganduɗa toon to Daro eko takki Daro eɗen gandi almudagal timmugal aɗa wawi ɗum yerodirde ko Touba aɗa wawi ɗum yerodirde eko Madina Gounass ko ɗum tigui woni on diwan tawno so tawi konngol makko tigui rigui ina ɗofta e leydi ndi kono Daro eko takki ɗum ina ɗoftino tigui konngol on khalifa ruttima e jomum Pindi darima hen kadi darde wande fayidu guila to banggue radio to ha to banggue télé to ɗum noon kadi e inde omo ganduɗa ko ceerno Nourou Tidiane Alhaji Mamadou Moussa rutti teddugal galle o kono enenne eɗen duwono Sénégal naaɓe kala e kuuɓal jaalal haade men woɗɗoyde jaalal manggal duttoroɗen to banggue diini toon to Dara Halaybe mi anda so tawi duttoroɗen ko jaalal walla ko suudu ndu e hoore mum no wuruno hade fulɓe mbi gadiɗomo e suudu wiyatma renta jaalal wadde firti jaalal wonata koye hakkude suudu kadi kañum tamboto jaggumi noon ko jaraɗen ko suudu ndu e hoore mum adi foof ko wiide yo jomiraɗo moƴƴe makko yo Allah yurmom yaafom harnabal janna yo jeeye e wondiɓe seydina Mouhamadou Rasulillahi sallllahu alayhi wa sallam kono paamen wona Fouta tan Wassimbo wona département Podor tan Wassimbo kadi wona région de Saint-Louis tan Wassimbo kadi ganden Bamodi wona fulɓe tan Basimbo jiyaɗo Allah so tawi Allah waɗimo no wannomo ni joɗɗinimo to joɗinoɗo jappere nde o joɗino nde jappere nde ɓuuɓana kamɓe jappeje mabɓe ne wuulo jaw ko mba gona neɗɗo bawɗo munje
mbo Allah rokki yottade woni hadaraji woni tolnoji wawi joɗade ɗo joɗino ɗo ɗum noon ɗo joɗino ɗo kadi wonko tawno ɗon kono wonko waɗi ɗon wonko woppi ɗon baɗa noon so tawi en mbasi ɗum adi fof ko en julɓe neherɗen ko jaɓrude Allah so tawi hoddiro ari ha tengti ko wayno rafiji en ko wayno wasde yarede yimɓe waaɓe ni ko koode mawɗe en jaɓri ɗum Allah kono no muusi kono fof e musde ko kanko tigi woni basiytonoɗo soko wayni waɗi yo yimɓe jaɓrata Allah ndeke eɗen mbiyaɓe Sénégal naaɓe fof ina nduwnoɓe ummade noon cikkumi ko gila e laamiɓe leydi ndi ha e laamaɓe ɓe funnague hirnague rewa worgo cengɗene e leydi ndi fof ha e même sous région o fof ene nduwnoɓe enenne eɗen nduwnoɓe eɗen gandinaɓe ko enen mabɓe nde sunare nde sen dunimoɓe ko ɗon kadi mbiyeten mbo Allah fawi o ɗon e oɗo saaha walla mbo Allah fawata o ɗon on ɗon ne kadi en mbi yo Allah rokkumo jooɗade e dow jaam Allah hoybinanamo dongal ngal surtout sabu waliyaɓe Allah waɓe ni lomtade ɓe weeɓani kono noon ala no waɗete ko ma wooda tan gardiɗo sa ƴeewi neɗɗo wawa lomtade Seydina Mouhammad kono nde o sanki urte jomakko no wawi wade fof ɓe lomtini Aboubacar nde Aboubacar yeehi no wawi wade fof wonbo ɓe lomtini ɗum tagi khilafa ɗo ummi to woɗɗu ha yettiɗo yettiɗo wawa wasde wonde galle kono won e yimɓe lomtade ɓe weeɓani kono kadi eɗen gandi won e yimɓe so lomtima won e yimɓe wona mbaɗemo ɗon ha goɗɗo dañe wadde lomto ɗon eɗen mbiyambo yo Allah hoybinanmo dongal ngal rokkamo kadi yettinde dendagal anniyaji e Alaji Tidiane dendagal anniyaji ɗi ceerno Nourou joguino dendagal anniyaji gonnoɗi e ɗi khalifa jaaɗo joguino e même mo ganduɗa fondateur o ko joguino ko kala anniyaji kanko oɗo yettin ɗum ko ɗum ñaganɗen ɗum kadi wiide ko fuutankoɓe fof cuni kono ko Sénégal fof suni ɗum noon Dialal a jarama ceerno Alhaji Tidiani on woni khalife mo ganduɗa ko lomtiɗo ceerno Nourou Alhaji Mamadou Moussa yo guena hoybinanmo dongal ngal Allah ne wawi no mbiruɗa ni tan kala anniya mbo oye joguino Allah ne wawi o waɗa ko ɓuuri ɗon Allah ne wawi o waɗa ko ɓuuri ko oye joguino ko noon donirɗen guila e Alpha en ceerno Alpha ko ɓi khalifa duttiɗo hay ceerno Nourou Tidiani Alhaji Mamadou Moussa hay Kalidou Ba en ɓe ganduɗa ko waɗɓe karbira mumen kadi nawi en ha toon taw en joɓani Kalidou Amadou Hamid kay waɗi karbira mum nawi en ha toon eɗen jetta ɗum eɗen jarno ɗum eɗen downo ɗum yo jokku wadde ko moƴƴi neɗɗo wiyata ko yo ustu jokku ɗum noon min d'ailleurs eɗen downo ɗum par ce que kañum woni damal galle on faade décolle tariji wallahi Kalidou ko damal e galle o donc ko kamɓe fof duwantoɗen mais surtout aussi eɗen downo Kalidou ko neɗɗo mo jiiduɗen mo kodduɗen mo ganduɗa o tout le temps aɗa nana mo wimami yeehi Daara Halayɓe ndeke neɗɗo noon so tawi koyngal ma wowi bolol ko jaam wonan bolol battingol ngol ni ceerno Nourou wino ko yaa ɓeɗa fonno yaade Allah waɗini waɗni de toute façon eɗen downo ɗum no fewi tigui rigui jarama ko wona ko ɗum en mbawa hen memde coupe du monde o hikka no waɗiri ni en ndewino ɗo e Djiby Dieng waɗi hen remi hen guesa jaaj waɗandi Djiby ɓuuri ɗum welde tan ko sport kañum sa memori ɗum toon tan a heɓat ɗum banggue coftal ɓalli kam kala ɗo miguirɓiɗɗa ɗum a heɓat ko sportif hikka mata ko c'est une première fois coupe du monde waɗa leyɗele tati ceertoɗi Mexique Canada Amérique ɗum holno jiruɗa ɗum aɗa andi coupe du monde 2002 wanno ko Corée et Japon saaha ina waɗi woni certaine continent ji so coupe du monde waɗi hen feccete sa ƴeewi kadi coupe du monde so feccama e nder Amérique ina hani haade wiyete ko États-Unis d'Amérique donc ko hunde nde ganduɗa nde ina muusi e fettoɓeɓe kono parfois ko situation oblige taki wiide ne muusi a yiyat pettaɗo hande Dakar jangga ara pota fettude mbiɗa pettoyta ko Matam walla mbiɗa ala pettoyta koɗo ummade Dakar faade Bamako pettoyta ko 200 km walla pettoyta ko 300 km walla pettoyta ko 150 km fettoɓe ɓe hen jaara avion ngaji ɓe hen jaara bus uji ala no wata en tout cas ko hunde nde ganduɗa nde heewani wadde kono noon football koko ɓeyto wadde développé ina andini yimɓeɓe tan yimɓeɓe ne mbawi fettude leyɗele certuɗe kono haɗata tawa bonnanta fettoɓeɓe kadi ina weɓnanaɓe ya garta o kadi ina taka ina jokko enɗam hakkude ɗen ɗon leyɗele saabu kala de coupe du monde waɗa organisé e nder leyɗele tati certuɗe hollirta ko jangga e jaam ina wawi yaade haɗen ɗon leyɗele kam ko wawi wonde foof wasta ko bonno ɗon ɗum ñooto à cause du coupe du monde
tigri jaɓanten ko hikka kadi won daawal équipe aji ɓeydiɗi en ji Afrique eɓe ɓeydanama équipe aji won wiyannoɓe ni Afrique ala niveau an holno jangguirɗa ɗum eyyi ɓuuri welde eko Afrique ɓeydana ko foof ko elle somi juumani en dañi ko ɗon hedde 9 équipe yawtuɓe 10 équipe yawtuɓe non yawtuɓe 16e de final kala elle ko 9 si je ne me trompe pas bawi donc sa ƴeewi ɗum weeɓani continent adda fodde 10 équipe 9 ɓe foof jawta premier tour hayso tawi won hen jaltiri que meilleur troisiéme mais quand même ko yawtude tan wadde qualifié par ce que neɗɗo aɗa wawi wadde aɗa wawi yaltude e poule mataw ko meilleur troisiéme mais ƴettiya trophée ɗum ina waɗa aɗa wawi yaltude e poule taw jaltirɗani moƴƴani mais après mbaɗa réussir yawtude ɗum ne waɗa donc de toute façon ko weltare e fodde 9 équipe yawtude yaltude poule ɗum weeɓani gueɗel kadi ngel woni ina hollo men kadi wonde football Afrique nani yaara yeesa heddi peut être e nder yewtere nde ma namna hami fammina kadi parfois on est en retard si on est en retard 2002 Afrique wonto wonno à cause de équipe nationale du Sénégal caggal ɗum ɗon en jooɗima duuɓi kewɗi en battani ko Sénégal wanno ko après somi juumani elle watti ɗum ko Maroc somi juumani elle Maroc watti ɗum donc hay ngol ɗo c'est possible après Sénégal Ghana eyyi e Maroc c'est possible dañcen ɗum e oɗo coupe du monde mais wonko muusimi hen ko les équipes africaines là a yiyat neɗɗo waɗa mené match à 80 et quelques minutes après wasa match donc ça quand même c'est je dirais pas c'est une explication mais c'est incompréhensible c'est-à-dire neɗɗo wawa ɗum famde famatako parce que toujours way kono eɗen jogui problème coaching woni parce que gère des matchs par exemple Espagne hanki nde fettat nde nanno but goto darti wone fettu mais yata ɓooya daña goɗɗo wonay fettu ha ɓooya daña goɗɗo donc pour min sa waɗi mone 1-0 walla 2-0 surtout comme Sénégal so tawi match o ari ha 80 minutes walla ha 80 minutes moins de 10 minutes de la fin ina heddi hojomaji sappo tan o gasa ɗon foti wiyede ka ɓeydi walla a géri kam score mo joguinoɗa o kono wona kay a waɗi encaissé goto hay waɗi encaissé goɗɗo ha jomum nayi prolongation ha tawtima ɗon 3-2 donc ɗon c'est incompréhensible c'est ça ƴeewi foof guilay Congo ko noon waɗi gère match muɗum ha heddi seeɗa perdi Côte d'Ivoire noon waɗi foof kadi ko erreur coaching parce que aɗa andi football ɓuuri hen sattude ko gueɗe ɗiɗi gère de temps mum e wawde andude holɓen goni remplaçant ji muɗum e oɗo match ɗum ɓuuri sattude e football par ce que so match woni très offensif a nanniti but woni 2-0 a yeehi ha ganduɗa hankkadi ala keddoroɗa so wona 10 minutes match o ko woni ko offensif foof mi wiytama ya joue défensif mais nannuɓe ganduɗa ɓe kamɓe soɓe gari ma mbaɗ renforcer l'équipe sur le plan offensif mais sur le plan défensif et surtout taw ko yimɓe joguiɓe maturité andude wonde enen wonto gonɗen te wonto paaɗen parɓe quoi mais taw wona si somi rokki exemple Pape Thiaw par exemple taw wona joɗade ha un certain moment mbiya Pape Gueye ar yaltu eɗen mooli Allah ha ɓooye mbiya Iliman Ndiaye ar yaltu ha ɓooye mbiya Habib Diarra ar yaltu et c'est ça ƴeewi match Sénégal oɗo mo ganduɗa kanko woni mo jaltuɗen woni mo mbaɗiɗen éliminé avec Belgique sa ƴeewi joguinino men ballon tan ko Iliman Ndiaye c'est lui seul qui portait les balles kañum joguino ballon kañum wonno jaggowo baluɗɗi kañum wonno conservateur o mais sa ƴeewi milieu terrain ko Pape Gueye wonno ko ɗon no waɗa hay goto waɗa ɗum ɗon Habib Diarra il était offensif même encore défensif ɗi goni matcheji mo à l'extérieur merci ɗi matcheji ɗo ɓurat ɗum sohlude ɗo jouade ko à l'extérieur o wona o tampata ko ɗon o totta nde woni nde ɓuuri nde wonde match makko emo wonno e nde ɓuuri nde wonde match o ɗon o wiya sort c'est à dire ɗum ɗon way kono erreur coaching mo ganduɗa o a wawa ɗum famde par ce que Pape Thiaw wawa waɗede qualifié tan comme cuune noon a wawa arde coupe d'Afrique Maroc joua match ma joua saison compétition du début à la fin ha ƴetta coupe d'Afrique o aɗa jogui jour uji ƴetta les mêmes joueurs nawaɓe coupe du monde même si y a eu des changements hewani ko ɓuuri hewde kam wonɓe ɓe hen foof jeehino coupe d'Afrique ƴettaɓe mbaɗaɓe maintenir nawaɓe coupe d'Afrique mais joɗɗaɗa ha guey par ce que ɓe joguinoɗaɓe to kamɓe goni ɗo
joni noon holko woni probléme men est ce que wona o ala niveau coupe du monde non omo jogui niveau coupe du monde min je dirais pas wala niveau aɗani tagui wiyata o ala niveau coupe aɗani tagui wiyata o ala niveau coupe du monde même wona ko kan kottiji Afrique ɗi ngala niveau coupe du monde aɗani min mi jaɓani aɗani tagui wiyata eɓe jogui niveau coupe du monde min jaggumi tan ko ina waɗi probléme interne woni coach goto wawa gérer équipe coach wondata ko staff technique coach kadi aussi so dañi staff technique il faut wona staff technique mo ganduɗa o ganduɗo holko woni hajuji muɗumen ɗum woni holɗum woni il faut ɓe mbawa jogade fayida e pellital potgal no andude jouruɗi ɗi foof koɓe même pied d'égalité e nder terrain et en dehors du terrain ɗum woni holɗum so tawi joni a dañi équipe mo ganduɗa Gana Gueye an a yiɗa ɗum yaltin Sadio Mané a yiɗa ɗum yaltin mais pourtant quand Koulibaly fait des erreurs et 2 premiers matchs ɗi il est obligé il est obligé ɓe ƴewno ɓe mbaɗi haɓe ƴetta Koulibaly paw ɗum sur le banc mais pourtant match men e Belgique Sadio Mané c'est vrai début match o on wone match o mais ko ɓuuri hewde match o eɗen mooli Allah en tout cas pour min j'étais pour que à partir de 50 ou 55 minutes plus tard 60 minutes Sadio Mané pour min ko fonno yaltu Iliman Ndiaye en keddo nder pour min sen jeeyi ha nder Gana Gueye in fonno yaltu mais il a fallu Gana Gueye wi coach o min mbiɗen jogori mayde pour coach wawa ɗum yaltinde te ɓuuri ko hewɗade en mbaɗat précis Moussa Niakhaté wi nde Gana nde o wiya nde yo yaltu woni Pape Gueye o wi Gana yo yaltu Gana wi Gana koko tampi Gana koko tampi mais c'est vrai Moussa Niakhaté wulli Gana foti yaltu aɗa andi min mi jiidani yimɓe hewɓe ɓe mbaɗiri analyse même défaite France o mi jiidani de min défaite France o e défaite Norvège o foof min mi ƴetta toro mbi toɗɗum Koulibaly de non milieu de terrain o Gana Gueye Pape Gueye yaha ɓoy Pape Gueye Gana non wona toon mais c'est à dire Pape Gueye koko wone match o ina fette mais Pape Gueye wadda koye Lamine Camara e Gana Gueye Lamine ko cuune eɗen mooli Allah Gana Gueye il était fatigué donc Pape Gueye il gérait tout Pape Gueye wonno dow wona hakkude wiyana wono less finalement Pape Gueye tampi baruɗi mbatti yaade dow ɗi darata ko toon ɗi ngara militaire ɗi jawta soɗi jortima e défense mais effectivement ay bi Norvège o ayde Gana fonno ya 5 personnes ay bamude fodde 5 nan dari an ay mbimami ko iwata c'est à dire min mi ƴetta ɗin defta mi totta Koulibaly min mbimami ko milieu de terrain milieu de terrain mi yaadani mabɓe non milieu de terrain o ɓuuri mayde mes par ce que Lamine Camara wawa waddede e Pape Gueye e Gana Gueye koko naywi même si c'est vrai que grand joueur mais naywi gasni Lamine Camara eɗen mooli Allah kañum a ronkat famde ko jouat premier makko action e match Belgique premier action carton jaune o accani min haw waɗoy penalty te ɗon hanti doole makko ustima déjà hanti ɗo ƴetti ɗo carton o waɗi faible c'est à dire pour pamen mi tonguirɗo haalam e nder équipe nationale so tawi won joueur mboɓe ƴewrata wonde oɗo totti men immeuble mum gratuit yen gon hen enen fédération sénégal de football eɗen jogo gacci yaltinde ɗum en jahata so tawi Sadio Mané kañum e hoore mum ala patriotisme poɗɗono wadde no Messi waɗat ni wiide esclani min jinmi ko match garo wat fawa non match oɗo match Argentine ɓennuɗo mais que Lionel Messi wi coach wat fawam woppam dow deuxième mi-temps mennam seeɗa ala probléme yo sukaɓe jou d'ailleurs no wirno ni ko noon jeune moɓe gaddi o woni elek Chelsea mbe siksam jumani moɓe gaddi o c'est lui même qui a marqué coup franc direct Messi nde naati nde leeli hebbal mais de waddi nde hen ha heeɓi coup franc mum moƴƴo baɗɗo placé kañum ne fayodir direct mais match o jouyi ko seeɗa match o gasi Cristiano Ronaldo hanki coach o jooɗi ha ɓoye wi ɗum argayi ar jooɗo dow yaltin ɗum natɓe ɓe ko ɓen gaddi victoire o football ko ni il ne faut jamais Sadio Mané c'est un grand joueur c'est vrai ils ont tout fait pour notre nation pour notre équipe ala en mbawa yoɓ Sadio Mané en par exemple joni Aliou Cissé walla Pape Thiaw kala ko mbawɗa wiide ɗumen kala entraîneur Toubak reewi ɗo ronki ɗo wadda haydara kamɓe ils ont réussi e addude 2 champions d'Afrique dañi 8 coach e non champion d'Afrique ɓe waɗnani résultat na birno nawi men final mais koye jour uji men ko nos anciens joueurs kamɓe dañani men 2 coupe d'Afrique aɗa nden mbawa wasde yettude 3 sénégalais kam ƴeew en jettatɓe en duwantoɓe Sadio Mané en jettata en duwantoɓe Kalidou Koulibaly en Gana Gueye en jettata par ce que ko mbaɗi ko en ganda mbere ma goɗɗo wattoy ɗum koko yeeyaɓe mais ça ne faut pas dire que neɗɗo ko foti wonde terrain wiye yaltata
ala ko wari men so wona Sadio Mané mbo yaltata so wona Gana Gueye mbo yaltata so wona Lamine Camara pawteɗo a anda a wawa wadde expliquer pourquoi Lamine Camara ina waɗe classé e 90 minutes walla 80 minutes e nder oɗo équipe Iliman Ndiaye holko Iliman Ndiaye waɗi match goto mo gonɗa 90 minutes match o ha gacci o nata enterré c'était quoi ko kewi Iliman Ndiaye holko yaltinta ɗum e terrain e match ñandeno Pape Gueye holko yaltini ɗum Habib Diarra ko yaltini ɗum e oɗo match donc c'est Pape Thiaw kañum sansanno maɗo ɓeyta ko banggue attaque ko toon ɓeydannoɗa seeɗa jaltina Sadio Mané nanna hiddi ko sohlani aɗa waɗa ɗum ɗo mais banggue keddi ɗo ɓuuri ko hawnade sawdiɓe Pape Thiaw ɓen hol nafoore mabɓe Pape Thiaw o sawdiɓe ɗum ɓen mbiye ko ɓen conseiller ji makko o fotani wadde erreur staff technique Pape Thiaw ɓen o fotani wadde erreur par ce que ɓen so wiyamo yaltini kamɓe koɓe sawdiɓe ɓe jii yimɓe fof nana kucciti hen ne ƴeewa coach oy to ayi ko jiiɗa kono winda kala erreur kala fayi baɗɗe nana winda staff technique o et même analyse vidéo joguiɗo analyse vidéo et staff technique o nafoore mabɓe ser Pape Thiaw ina famde aɗa andi teki les Sénégalais parfois ils sont très arrogants e mawnikini e staff technique on woni ɓe ganduɗa ɓe mbadde Pape Gueye e nder compétition mbaɗi hen o haaɓe mabɓe gueɗel keddigel ngel jour uji so tawi jahat coupe du monde yimɓe woɓɓe ne ƴette ne nattine e mumen te potani yaadi ko erreur so tawi jahata jotto cuisinier mumen mo jinnoyo défendre ɗumen daña probléme ha yaltine hôtel yaha ina jogori portede plainte eɗen mooli Allah ina wawi to arti ɗo e leydi ndi bon pour ande jaggue to merci so tawi en jahata toon wiye les officiels fédération no ari nder looji koye hôtel mo ganduɗa eɗen mooli Allah so tawi yahata toon wiye eɓen goni toon sukaɓe rewɓe ɓe mbaɗa koɓe beela mais firti en jaaha ɓooyi en ganda ko gonɗen e dow mum effectivement min ce que je vois tan mi uddira ɗon jiimi ko Pape Thiaw yo yimɓe ɓe duwana ɗum mbaɗan ɗum faati salatul faati tan mbiyam yo Allah newnu lawol o waɗa sadagallahu lazim o yaha yo duwatano yimɓe ay kanko yo duwan tan o waɗe limosé walla kanko waɗa démissionné heddi noon il faut ko kalen affaire goto en mbawa joɗade leydi ndi ganduɗa ndi politicien ñen ñama kalis jamma e ñalawma ɓenen mbaɗire voyage des jet privé Pape Thiaw jooɗo 5 mois d'arriéré de salaire 5 mois jomum yoɓaka jotto ko ha ñande match Norvège contrat mum waɗe renouvelé ko ñande match Norvège 1 heure avant match o nden ɓe pewni contrat mum ɗo joni ko kañum rewata men halis te ina ƴetti coupe d'Afrique ne addi kadi coupe du monde prime coupe du monde kadi pourquoi on pourquoi on jooɗo yoɓaka jawdi muɗum pourquoi hoto ɗum fawi donc ko ɗum jinnomi hen memde en tout cas pour min yimɓe ɗiɗi kamɓe bone bonni leydi ndi Pape Thiaw nen bonni équipe nationale Ousmane Sonko nan bonni leydi ndi kadi hotoji Pape Thiaw so wayni ha wande Ousmane Sonko woni idole mum ko Pastefien il faut la kadi min pe coupe du monde ministre o itta kay Pastef najo des sports ko itta hay so wona ɗum ala ko waɗi waɗani impact min si j'étais Bassirou Ousmane Sonko wallahi la azim nde jooɗimde nde Augustine gasni nde contrat mum gasni Augustin Senghor mbiyam min ko wota yaha ar jooɗo ballami ar jooɗo mi addata Abdoulaye Fall mi woppat ɗon Augustin Senghor aɗa somi accimi ɗon pour holɗum pour wadde préparé coupe d'Afrique o et pour wadde préparé coupe du monde par ce que kanko on jogui on expérience on so wonno on wontan ɗo no wiye won nannaɓe avion potani yaade won taƴnaɓe biyeji potani yaade won losno potani losede yimɓe dañi on peut être kañum ina jogui expérience e connaissance guila e CAF ha e FIFA taw ina wawa ɗum rokkude jangga e jaam kañum équipe mum dañi probléme annen gérete kono wacca beesuji ɓooli nouveau ji ɓooli ƴette yo garde équipe jaaha à part waɓen Abdoulaye Seydou Sow en heewɓenen toon haydara ganda équipe o gandani hay tous ganda les réalités goto sabu wiya président ko waɗa ɗon kono dognata gueɗɗe ka président Abdoulaye Sow merci on wiya gueɗɗe fof Abdoulaye Sow dognata en jigati Ahmed Aïdara wi Pape Thiaw jaltugol Koulibaly rewi koye Gana Gueye rewi koye Sadio Mané ha yaltiɓe cuusa yaltuɓe jetta ha nani subaka en jiyani pirtuɗo ko an haala ɗum ɗo kadi arti ha yetti o e banggue wiiɗa yaltu a yaltani ko wona ko ɗum Dialal épique Afrique en joginomi jorto min kam mbinomi poɓɓugol battinigol e Afrique ko ngol ɗo lawol wonata coach ɗi ngala niveau coupe du monde ko niveau coupe d'Afrique jogui walla ko hono matcheji Afrique na ummiɓe Afrique jeeyi ɓe pop ko deuxiéme mi-temps piya mbela ko coaching walla wona min ɗo no jakimi kamɓe fof ko deuxiéme mi-temps piya fin du match eyyi kamɓe fof même piggal ngal ko même
fendi match 85 minutes 1-0 même ko même non 2-0 84 85 minutes 2-0 90 minutes 2-2 prolongation fuɗɗo 100 et quelques minutes 3-2 min mbaɗa anda parfois aussi je dirais pas coach uɗi ngani ngala niveau Zizou yalti haalde Zidane est ce que jour uɗi kadi jogui niveau est ce que cikkuɗa an jour uɗi kamɓe ne jogui niveau mama haalam affaire gotan parfois wonto match toon to bamodi so tawi ka footballeur gonray gon ka joueur aɗa andi nawmako leydi ma a yeyat fittono ma nder teeɗo hay saɗa maaya est ce que aɗa andi parfois eɓe mbaɗa lâché eɓe goppa marquage uji manque uji des balles en retard des passes manqué a ronkata andu parfois way kono même fettoɓe ngala fayide eko pettata ko ngala quoi ngala jarata haqqille perde baloji ɗi ganduɗa ngala sens wona ko cuuɗɗi tan grand fof nani hen ko fof nder woni gila e encadre maji hay officiel uji hay staff technique ko kamɓe fof jogui probléme min mi anda woni haqqillaji mabɓe ko tubakoɓe meeɗi en halfude mi anda ko woni toon par ce que aɗa andi eɗen mooli Allah quoi par ce que Touba est ce que wona complexe ɗum jogui ɗum mbiyatmami Touba ɓaleji sa ɓuurani tinnade tan sa hawre mabɓe ɓoyno ko mbiɗa ko ha joni ko ɓoy ko tan min jagui merci te Sadio Mané en ɓeeɗo Kalidou Koulibaly en ɓeeɗo Bamba Dieng en ɓeeɗo Nicolas Jackson en oɗon joué Bayern en oɗon joué Liverpool en oɗon joué Chelsea en oɗon mbarto ƴeew Sadio Mané ko waɗata ko Al Hilal wiyetede ƴeew ko waɗata ko toon Al Nassr yeyat fittanu mum Cristiano Ronaldo hande hay dara nafta toon ko kañum jogui foof Babo Messi hande ara ɗo e Babo Messi non ɓen gandi kala haala mawnude ni ɓe jour aji ko Babo Messi nanɗo Chris nanɗo ɓen gandi kewi heddi noon goɗɗo gueɗe goɗɗi nen toon de jugement ɗi mbaɗat ɗi jeeya hen de par ce que hen goto fof ka hecci hewɓe en kecci carte mumen fodde 10 ans walla 8 ans donc ɗum ɗon yimɓe gona ƴewdema ka 32 ans taw ka 42 ans ko probléme jalal jeeɗiɗo kam kooti heddi joni ko Maroc Ghana Égypte Cap Vert noon hikko noon waɗi coupe du monde Cap Vert waɗi coupe du monde surtout aussi gardien mabɓe o c'est quelqu'un mo ganduɗa félicité way non hay sona ɗum ni kanko performance moƴƴteɗo wonnoɗo e ɗo artira ɗon waɗi fayida heddi min ɓuurmi hen jogade jikke ko Maroc e Maroc Cap Vert tan woni mo mala hen jikke mais Maroc mbe jogui mum jikke Égypte mbe jogui mum jikke Ghana mbe jogui mum jikki par ce que wonno jimi pettir quand même ina deeƴi haqqille kono noon pamen ko juuti ko kanko ɗiɗi keddoyto toon sa ƴeewi oɗo coupe du monde jaafoɗa welani ha welani kono wone fettu hen ko laaɓi tan ko France et Argentine e Argentine ɓe tan goni ɗo e fettude baɗe France wiya Sénégal jogui équipe Zizou non hoɗo Espagne woni Espagne wona yini fettirde haydara gasani erraji ne mbayno kooce eɗen mooli Allah Lamine Yamal huɓɓani ha ɗo ronki wadde ko foti wadde jour ɗi foof maɗo won pap oɗo Ibrahima Mbaye tan non match makko baddi Yamal e Ibrahima Mbaye tan on woppudeji hay jimi ɗon fetta bal anani de ko Argentine e France min ko ɓe jini fetta bal ay États-Unis neni fetta c'est vrai kono toujours neɗɗo kadi a ƴeewat adversaire uji makko ɗi no fettitata ɓe eɓe jogori photo ñande piddanno koye Bosnie seeɗa Bosnie nawta ɗumen lakara mais ko jiimi ko ɗon yahɗo ɗo fona France Argentine wonno 2018 non France Croatie wonno 2018 somi juumani wala France Croatie mais finalement nde ɓe ngari 2022 somi juumani ko France Argentine mais ya andu kadi France Argentine troisième fois ngol koko arata par ce que 2018 France waɗi éliminé Argentine somi juumani demi finale ou quart de finale 2018 avec combien de buts est ce que wona 2-1 walla 1-0 mi yecci score o mais 2018 de France yahde nde finale avec Croatie waɗi éliminé ko Argentine nde ɓe garti 2022 Argentine heɓte mabɓe trophée o ɓe garti 2026 so renaki ɓe potto e finale so renaki noon mbimi sirani kono min ɓe soyni final de par ce que France fettata ko guila dow ha less aron katide faayi mabɓe nde ɓe gari nde premier match ɓe gari eɓe gonde faayi premier match premier 45 minutes o e nder coupe du monde o 45 minutes gadiɗo omo France waɗi coupe du monde on woni 45 minutes erreur Didier Deschamps waɗi modifié équipe o nde artinde deuxième mi-temps ƴetti Olise nawi ɗum milieu terrain ƴetti Dembélé nawi ɗum ga woppito elle sam juumani ko Mbappé Dembélé manda ko Doué e Séré Doué donc o fetti ɓe mais guilden ha joni Olise woni koye milieu terrain ɓuuri hewde ko 10 tan fettat ina totta ɓe naata donc guilo waɗi on modification o yiita affaire nde kanko wattani erreur Argentine ɓe mbayi kono almuɓɓe ni ay soɓe naate terrain ɓe mbayi kono almuɓɓe walla gobiiji kamɓe fof
koɓe waɗo marquage kamɓe fof koɓe nannoɓe kamɓe fof koɓe tottoɓe kamɓe fof koɓe jooɗo kala koɓe dañi kadi ɓe totta misi mbi ɗum noon misi kadi kala ko totta nannata e ratata donc c'est ɗum ɗon joni en hojomaji en gardi hen ha ɗo Pape Malick Ndour jagganoma guila 15 mai woppitama kono ina haɓɓana Diawa e koyngal holno jiruɗa nguɗo laamu kala moɓe jaggunomaɓe goppi sobo jagganno e ronki andude holko jaggi ɗum non ko guelel tan jagganno guelel tan guelel tan wonno ɗon yo guelel kay joni hade ka kañum wiyete ma jaggitaki on kam woƴƴataki jaggude guelel tan wonno ɗo kala mbo dañji probléme waɗa feere yo jomum jaggi mom rokkuma yeeru premier sortie mo Madiambal Diagne waɗi avec Maymouna Ndour Faye e Babacar Fall ko tawiɓe hen wona garde à vue joni ɗeɗo balɗe a yiyano waɗi émission ngaji holko tawi ɗum hen haydara gasi guelel ayi Azoura Fall nde adi jaggede holko wiya wona woppa tan te kay adi ƴettade chef de l'état wona wonti ko jaam nde ƴettati ɗum ɓe jaggi ɗum ɓe ngari ɓe mbi omo jogui kayitaji kangaɗo ɓe jaltini ɗum wona ɓe jaltini ɗum joni nde guelel ummi nde primature ko rewi hen jagga wona o lappo soka boyani ko yalti 2 mois source Mouhamed Sonko oye boy jaari Kër Massar nana nder e woɓɓe goɗɗo nan ɗon wiye Amadou Bou Sonko mi anda woni mbaɗo no beytowo ni seeɗa ha jagganomo nde taski ko ɓenni nde taski ko fañi nde wiyaɗa ko duguel ƴettiɗo kadi mawɗo leydi o kadi muñanam seeɗa o waɗa interview ɓe mbi ɗum ko jiiɗa e Sonko patti patta o noon min hay go watta kam sarahe hat somi nannam joni dañca e ballowomi min jimmi ko wadde jolde taski ko reedi mun ndeyi ɗum mbaɗi fami donc guelel ay Pape Malick Ndour en ɓeɗo e woɓɓe waɓen mabɓe foof ko guelel woni caggal cokɗe mabɓe guelel noon joni natti talde wiiden soko yimɓe kañum woƴa kañum e hoore mum ko haade dañde caɗele jaalal min ko ɗum jimina ɗum tagui Pape Malick Ndour wannede bracelet électronique wona Badara Gadiaga wannanoma ɗum hoɗo wattinde iwani kala bannano ɗum iwi hewɓe hen ittama hay kanko ma itti saabu koɓe tumat ɗum ko findirani an ya tuumi kalis mo ganduɗa nde kalis mo ganduɗa an ɗum tawa a suwa ƴettu fonction donc aɗa tuume e rapport mo ganduɗa o hay banno ɗon rapport bomo maayi koɓe kala ɗum ko fof ɓuuri hen hewde ko fenade sona omo tampiniɓe Diomaye e Sonko so dewgal wonno wiyete ko nano feewe ceergal hakkude makko e assemblée ɓe mbini wona noon ko ni mbo waɗanoma hay recours pour Ousmane Sonko jooɗotaka wattandimo jooɗade luwaji nano ɓennine ina wonata wiye noon jorta e walla ala mbaɗa anda bamude natti jogade leydi wiyete ko république walla nation ala ɗum gasi an a juumi mbiɗa ko dewgal sonno dewgal wonno wiyete elle ko ceeri seeɗa ala dewgal ngal seera wiyete ko mbiyata lumbi walla lumbani pulaaro kayo seeɗa wiyete mbiyata ngal lumbi walla ngal lumbani kono ceeral kay waɗi ceeral kay so waɗano ceeral waɗi no Ousmane oɗo modification oɗo mboɓe jiiɗi wadde amendement ɗiɓe jiɗɗi wadde e constitution men so waɗi de c'est une première fois président de la république président assemblée badde wi eno non modification mbimi mboɓe jiiɗi wadde constitution meɗen cikkuɗa Diomaye ma waɗa promulgué alhaali o wattama promulgué de te nde ɓe puɗɗi nde wadde holko Diomaye waɗi wona ɓe goni koye wadde Diomaye wona fini ko heccanki riwi fodde dejeji 4 walla 5 fodde 6 kay yehima wona aɗa andi o woni koye riwde joni est ce que aɗa andi maɓe gon e jokkude e wadde koɓe mbaɗata ko assemblée nationale 8 personnes Diomaye wona yaltinde yimɓe mabɓe e gouvernement o kadi Diomaye ɗo woni ɗo fawi ɗo fela makko min mbiyammi ko ɗon aɗa andi ko tagi sa laamima Allah lamminima a ƴetti neɗɗo a totti ɗum ko wayno primature ina bona e ma nedi ina bona e leydi nedi ina haala ko welano waɗa ko welano waɗirana wela a waɗi ɗum limosé jokkini waɗa ko wela an e wonata ƴewde kala neɗɗo ɓuuri takkade ɗum gona yaltinde ɗum e gouvernement ma aɗa andi ko tagi par ce que Ousmane Sonko koko fuuɗ non Ousmane Sonko waɗi grave et sur le plan ɗum ɗon wiyete de manipulation kay wawi ɗum o wi kala ministre keddiɗo e laamu keddiɗo e Diomaye an acci toon hoore makko kono kala DG ina wawi jooɗade toon tawno poste technique wona gonga aɗa andi ko tagi poste DG wona poste technique ko poste politique te mami haalanmo directeur ɗi ɓuuri wawde wadde politique te mi haalanma gueɗel gonguel nani toon ina heewi activité ji mbaɗoɗi e leydi ndi ko directeur ɗi mbaɗata financé les activités o yinno ko o yiɗi ko yo DG ɗi goni toon yo gon toon kala parti Pastef noddi taw ɓe mbaɗa hen jawdi te ɗum ɗon yahata ɗum noon Diomaye ne faami ɗum ayi kala directeur gonɗo kala ministre gonɗo won rewɓe ma ƴeewma te anda kamɓe fof ils sont tous surveillés kamɓe fof goni ko ƴeewede te ƴeewoɓeɓe ɓe nene mbaɗa des rapport innel Diomaye ne andi ko kewi ha inni même dans le gouvernement yaade ministre ɓe ganduɗa ɓe hannde gonani en l'aise par ce que koko cikka gondi koye Sonko ina cikka gondi koye Diomaye wadde goni ko hakkude koko mbaɗi garle ko caani bojani de mbino ko hay ko jarani ko ndi yawtata ko heddi aɗa andi mbino ko ayi leydi fulɓe mbi ko ala hoore yahata kono so koye keewi kadi hay hunde yahata leydi jogoto hoore wotere leydi watta ko président de la république goto
gardien de la constitution ko wiyete ko Bassirou Diomaye Diakhar Faye kanta Ousmane Sonko mo ganduɗa o jaɓano ni hay woppande place président o e tapis rouge o on heeɓiɗo haye saka lawol par ce que 2 ans et quelque mboy ɗo fof ko échec a wawa joɗade leydi 2 ans pawol yimɓe ne mbima jogui fond politique aɗa wi kala biyeɗo noon momi sok ɗum jaa ha ganda ka batteɗe limogé gara assemblée nationale mbiya mbiɗa jogui no 1 milliard 770 millions ɓe hen mbi ko par 3 mois o heɓat ɗum ɓe hen mbi ala ko par 12 mois kono ko wawi wonde fof fond politique on kalis homo tottima ɗum jalal hoɗo ƴetti ɗum hoɗo nanni ɗum pourquoi omo jooɗo ha darir moment o wi omo dañanno ɗum 1 milliard 770 millions Ousmane Sonko goto totte ɗum wona e wadde ko weela yata yumɓe ina rokkam weela rokkutani weela koruji contrôle kewɗi koko mbaɗano rattaché nawa détaché nawa primature kanko timno foof waɗanno foof nde o sakkiti ara assemblée nationale woni ko wadde menacé DG ministre uji kala jaltowo ɗo jangga e jaam ko ma rewami ɗo ko ma windami ma wattami ni so wona ɗum directeur wonta ɗo yaltu ministre aɗa andi ko gueɗe ɗe ganduɗa eɗen mooli Allah kadi gonda yimɓe ɓe ganduɗa ɓe kala de jeehe palatoji janata koye président de la république kadi mbiya an koye makko gonɗuɗa andi woni gonga Ousmane yo jaɓuru Allah ay ko waɗata ko ɗo fof ala hen ko yahata ande wiɗa ala hen ko yahata soɓe beelama yoɓe mbaɗa modifié constitution pour ko welima soɓe beelama yoɓe mbaɗa feere o won candidat 2029 pour min ko population waɗata jugé hakkude Ousmane e leydi ndi aɗa andi ko tagui omo yiiɗa walla o yiiɗaka koɓe ƴetti ko leydi ndi joni o woni koye ustorede kono wonani ɓeydorede président Bassirou nan jogui biit mum no sefade caggal 8 personnes oɗo jaaɗa won 4 walla 3 janoɗo Bassirou Keɓe SN HLM Kilifa PCA Grand Théâtre ittama Ousseyni Ly conseiller président de la république kamɓe fof ɓe jeehi e Cheikh Tidiane ɗum Cheikh Tidiane o Dieng e jeeyo mbaɗinde directeur o yah hewɓe hen ko yaaɓe ayɗo joni rétroviseur o woni hen ko Waly Diouf Bodian woni hen ko Fadilou Keita Pape Demba Touré kam yalti hen Ngagne Demba Touré Aïda Mbodj en kam yalti mais rétroviseur makko ha joni won wonɓe hen te billahi llegi wallahi so tawi o rentaki kanko Ousmane mbo wiyata o ko boye mum wonno ko lappat ɗum aɗa andi ko taki ay état fidirtaki état wona fidiro ay ñande Ousmane Sonko waɗata terra meeting fawi hen ko 2 jours Diomaye yaltini fodde 5000 gendarme wadde mabɓe marche ƴewɗum réponse woni ɗon la veille terra meeting o Diomaye ittu gonnoɗo patron GIGN watti ɗon goto certain jettaɗo fay watta ɗo ter ayi ɗo woni ɗo joni ƴeew kala renseignement kala information omo jogui oyo ko renseignement o information kadi Ousmane hay information natti Ousmane aɗa andi ɓuuri ɗum muuso Ousmane won primature ronki tamde haydara o won primature wiya premier ministre loge Petit Palais ronki tamde haydara e renseignement moƴƴo waɗi tappe tous les portes haydara gasta par ce que kala ko waɗata e leydi ndi Diomaye ne andi kala ko waɗno Diomaye ne andi Diomaye andi Ousmane mo ganduɗa o wona o anduno 2014 faade 2024 mbo andi 2024 faade 2026 jiida donc aɗa andi woni gonga leydi ndi sohli ko ɓamtare leydi ndi sohli ko golleje leydi ndi sohli ko développement ɗum ala e hoore Ousmane aɓe Ousmane ala gandal abo min ombo yiiɗa walla ombo aña ko Youssou Ndour walla ko Wally Seck fo ala probléme kono min jiɗmi yo Sénégal paam ebo ko hoore nde ala gandal jarani neɗɗo ne bona e mum ɗum tagi min so min neɗɗo ƴetta Ousmane Sonko ha wat kam c'est pas la peine d'insulter quelqu'un jarani ƴettade Diomaye ƴettade Ousmane jarani kono Ousmane ko ala gandal il faut que les Sénégalais ɓe paama ko gandal golloto leydi te gandal wona peeje gandal a janggat paama pina ganda kadi an e hoore maɗa holko waɗɗima holko waɗɗakima neɗɗo mo ganduɗa o vraiment mawninani hoore muɗum e darade no dugde e yimɓe jamma e ñalawma neɗɗo mo ganduɗa o an kala ko mbiyɗa a waɗi jangga sa fini mbaɗa ko ɓuuri ɗum ñande fof ko cottumami cormami toujours ko wadde amplifié des débat ji ɗi ganduɗa ɗi ko débat ji ɗi nafata yimɓe hay hunde hande ɗo gonɗen ɗo hande eɗen poti andu dossier gorko debbateno hoɗo yarata eɗen poti ɗum andu mais toujours eɓen mbaɗa créer des débat ɗi ganduɗa ɗi juste pour wadde bluffé yimɓeɓe e yimɓe yo jijjita on ɗon débat te pourtant on dossier ko poɗɗo haalede saabu winoma ɗo sen juuli taske ma koye mawɗo caam mais ɗen koye mo hoɗon goni maɗo kay wona konƴo ko on gonɗon ko sam kono kay kon takani umma procureur dikkuma artu hen non il faut ay leydi ndi il faut ni ɓufte ha laaɓa ndiɗo soni ɓuftaka moƴƴani kadi Ousmane tan woni probléme Sénégal jogui ko probléme goto wiyete Ousmane Sonko en gardi hen ha ɗo mataw ko hayso 1 minute holno jiruɗa jaltingol Abdou Mbow toon to suudu sarɗiji gendi Sénégal tawa ko hinde dadiɓe wiyetede GIGN holno jiruɗa ɗum non aɗa andi wiyano ko ngol waɗi mataw deuxiéme fois aɗa andi min mi haalata haala Abdou Mbow o tan aɗa andi ka wona mbima woni probléme Sénégal ko Sonko
joni joni ɗum liɓirim konngula ha joni kadi ɗon ɓamtirami wiide député deƴƴu walla mi yaltinma wona noon o wi ɗum deƴƴu walla mi yaltinma hade gasde tawi o waɗi o yamiri waajo yo noddu waajo ɓe yo ngar jaltinamo gouverneur assemblée o te gandata député ji Pastef ko ñakkuɓe fayida gantaɓe ngala fayida kadi ganda ko ɓimɓe bolle puyɗe en kamɓe ɓe gandi ɓe mbawa ittuɗon Abdou Mbow ɓe mbi yo rewɓe jangittuɗon Abdou Mbow Maymoudou Boussa en ene woni daɓɓe ngel ganduɗa weeɓani tellinde on debbo janɗo ɗon so helna hono bandi hono ɓiɓɓe mum perte ayi mami haalanma affaire goto ayi assemblée nationale mi haalanma noon ɓuuri muuji Ousmane Sonko koko wajo wi ɗum ko ɗo wona Seyid Boté et c'est vrai toon wona Seyid Boté toon ko assemblée nationale kadi o wona président mo ganduɗa o hande kamɓe député ji non inscrit walla député to jagganimo ko président saabu Abdou Mbow en e Pape Djibril Fall en mbiyata El Malick Ndiaye ke président normal président gonga woni an oɗo keddiɗo wadde firtiki président fenade yimɓe fof kadi jii an riwedema nde mbaɗɗa limogé presque woɗɗani vendredi samedi dimanche mbaɗɗa profito e nder balɗe ɗiɗi pour cuuɗiyade assemblée nationale min jiɗmi andu yo Sénégal naɓe pose question Sonko holko dogata holko suuɗoto kadi Madiambal Diagne nane malla won mbiɗen yalta leydi ndi haɗa o innani inde o innani inde kono aɗa andi haqqillaji kewɗi ne miijo guelel kadi billahi ono guelel kam wadde koye dowdu tan woni haqqillaji kewɗi miijoto ko guelel yinno yaltu leydi wiya wawa yaltu so tawi ko guelel Allah andi so wona guilande mais ko image baɗɗo e Abdou Mbow hollirta ko démocratie sénégalaise waɗi reculé par ce que ko ɗum ɓe mbino fotano wadde nde Guy Marius Sagna en ɗon nde Guy Marius Sagna en ɗon to keesuji mbaɗa wona gueɗe nde ɗum waɗi nde ɓe mbi ko fotani wonde kono noon kamɓe ɓe batti ɗum aɗa ɗum ɗo hollata men Ousmane Sonko kala ɗo woni ko ɗon bone o woni ayi nde wonde primature yimɓe gonani jaam ministre uji directeur uji e président ñande fof nde o yalti ko kaalowo ko boni o nawama assemblée nationale o li o woni responsable o wayno Moustapha Niass wano ni ayi o arti kadi omon adda toon kadi seyɗani c'est à dire Ousmane ko kañum woni probléme Sénégal to Ousmane deƴƴi yalti e terrain politique o jooɗima galle mum toppatima haaji mum toppatima famille mum andi kañum wawa politique Sénégal fawto koye lawol moƴƴol mais tant que Ousmane aɗan leydi ndi hon ɓuuriɗo yiide sukaɓe ɓen toti ɗum est ce que aɗan Sénégal on ɓuuri hen yiiɗede ɓuuriɗo yiidede ko Iblis yiiɗede leydi ndi wona e hunde aɗani ɗum kam aɗa hooli o est ce que aɗa anda yahoɓe jumaje jamaje leydi ndi ko fansaɗo Iblis saabu hen goto fof ina jogini Iblis gueɗal mum hoore mum banggue mum sa yahani boîte jaaha dancing walla jaaha concert walla jaaha hôtel walla jaaha auberge walla mbaɗa yiiɗede leydi ndi wona e nder Iblis ne yiiɗa e leydi kay on wawi ko jiɗaɗo noon non laisse tombe yiiɗede Firawna jogino yiɗɓe ɗum popularité non Firawna jogino yiɗɓe ɗum hoɗo wattinde laamu hoɗo wattinde samani Abdoulaye Wade hon ɓurno ɗum yiiɗede yahani haaji muɗum Macky Sall on ɓurno ɗum yiiɗede yahani haaji mum mbimami jiɗeteɗo guila tan ɗo haɗo parento ko ɗiɗo ɓuuri hewde Allah e nelaɗo so wona moƴƴuɓe rewɓe mabɓe kono kay ko keddiɗo fof neɗɗo mbaɗowo politique gonɗo e cemte sa haali hande ɗum jangga kala goɗɗum sa waɗi an hunde jangga mbaɗa goɗɗum mi wondiri manggu nelaɗo Allah bawɗo wonde fof noon mbi mi weyta o wallo mais bawɗo wonde fof ha tan ka mbaɗowo politique a yiɗat hande tan gantiɗa jangga hande ngabba jangga tellaɗa te aduna wonɗo keɓata e niveau ko tellade tan donc min Ousmane Sonko ne yiiɗa walla aña min haajam ala aɗa andi gandumi tan ko joni waɗa périmé ɗum somi wela somi metta te yeddi foof référendum yeehe walla yeddi foof élection 2029 wona jangga o wona candidat min mi yaadani woto won candidat jinmi ko woto dañay probléme goto ha 2029 Sénégal naɓe kollam minen a wona baabi amen ka jibinaɗo ɗon mawɗa ɗo leydi enen funde ndi poti hen a wawa min mbaɗi essai marchani tinno ya woppide amen e leydi amen o ko ɗum jogori daña tigui rigui o ɗum jogori dañde par ce que won bonandeji ɗiɓe mbaɗe ndiɗo leydi non grand ɗum Allah ñawat hakkude men e mabɓe te ɗum ɗo fof Sonko min mi wiyata hay goto Sonko tan mbiyami Allah jarama en gardi hen ha ɗo o ɓeydini men fodde hojomaji 7 walla 8 ɗum noon mbaynoɗa o Djiby a jarama aɗa andi min jewteɗe ko ni tan mi wawa tan arde tan yara noon tan adi fof mi salmini galleji ɗi foof salminde jinnabam nenam babam
suddiɓe sehilaɓe mais aussi salminde goto e sehilaɓam no wiye Saydou Wuwo Sow joom suudu mum woni Beti noon calminiremi aussi Bocar Alpha Wan nanɗo e Dalifor kañum e joom suudu mum Teddi noon calminiremi dendagal bandiraɓe men hettotoɓe en kadi noon calminiremi sehilam baɗon Aliou Dembourou salminamo no feewi e hollirde kadi wiidemo massa toujours e arrestation makko o sakkiti waɗede o wonno kayne ko jeeyanoɗo doole kono Allah yaltiniɓe dow jaam o jokki haaju makko nde tawno kala ko wona gongo ɓoyata mbeɗa wiyamo yo tinno yo jaggu woni président des convergences des éleveurs pour l'émergence du Sénégal honorable député Aliou Dembourou Sow donc wiidemo vraiment ko en tant que sehil en tant que frère donc yo andu so dañi caɗele ko minen gondata hen so dañi jaam kadi aussi yo andu ko enen makko gonti an kadi aɗa ni no mbawɗum e makko so ɗum ɓenni salminde dendagal jogorɓe yebde yewtande kadi yoɓe jaafumi min so mbeɗa haala tan wonno mbiɗa haalir tan a andat ko Sonko woni sababu eyyi par ce que min Sonko mi añani ɗum mais mbiɗa huuti jikku makko quoi par ce que so mbeɗa haala e makko noon parfois ko noon yoɓe jaafumi jarlomi so tawi wonɗo tatimi mais aussi so tawi wonko yuɓɓi hen kadi aussi enen fof jettiri ɗum Allah Djiby Dieng jarama annen a jarama Bamoudy vraiment gandal ma lesɗi kinari ma e yidde e korso ma faade am yo Allah yommo ɗum moƴƴere ɗum ni kadi so tawi waɗi ha wani saabu ko enen jiidi koddi mbaddi hunde foof donc so ɗum waɗi hakkude men hawata en donc yo Allah yommo moƴƴere hokkuma aussi yottade ɗo jiɗɗa yottade ɗo eɗen calmina guiɗo men aussi musidɓe men Demba Sy woni Malick Sy mo ganduɗa o ko futur maire de la commune de Guédé village eɗen calminamo no fewi eɗen mbiyamo aussi yo jokku ɗo woni ɗo ko ɗon ɗo fawi ɗo feele makko ko ɗon eɗen calminamo no fewi eɗen juuromo eɗen juuro galle makko eɗen juuro dendagal jatarnaɓe commune Guédé village foof Allah jarama jara monsieur le maire Malick Sy e Anna Mody Anne yantude Siley Mody Anne e madame mum en calminiɓe en jaraniɓe futur maire tigui ko monsieur le maire Malick Sy en calminima wona ko ɗum honorable Kodde Demba Lella Samba Yang e sohnaɓe mum Fatou Gueye yantude Fati Diallo gueɗo men sehil men en calminiɓe no fewi ko wona ko ɗum ko tonggode 250 jaalal min beltanimama no fewi e neware nde kadi ne battani kala ni min cohluma aɗa ara yimɓe ne jeeɗu ni gona sehilaɓe tawa so cohlodiri e ko fewte ni humpito o wodata gandal ngal wodata kono Allah no wodu rokkuma gandal nunɗal muñal deeƴal hoybinde hoore mum nde ha ganduɗa hiisaki hoore mum nde ɗum waɗi ɗum ɗo ma en gartoy ɗo taw koye banggue rumo jarriɓe jogorɗo waɗoy taw ko élection diwanuji ɗi woni élection maire uji ɗi so tawi ina waɗa ma en gartuɗo kadi taw koye fonno goɗɗo sallahu lamɗo jaaɓi so wona ɗum kadi en jetti omo ganduɗa ko Ablaye Ba walla mbiyen général Ba kanko waɗa en wutti oɗo en jarnimo no fewi minen ɓeɗo ko neɗɗo wawi wadde guila e caméraman ha ɗum ɗo foof ko teddugal tigui rigui ɗum noon général Ba ani sohnaɓe ma kadi min jarnimo no fewi wona ko ɗum kadi e Sané Fassane joom 78 311 15 48 78 311 15 48 Sané Fassane min calminimo min jarnimo no fewi to caggal to ko gorko mo Kanil e Kanereji inna wiya Djiby Dieng Allah jarama on jarama jokkon e yebde télé